banda an kamaro jodi mari telephone android aro be xender ala bona fuda xender sai dai yerbanam photo yerbanam video yerbanam audio ko bo e wayne yerbanam ne audio awara ya ar mari xender telephone mara do tan andi atonte yeru video yeru photo yeru audio do tan andi xender de to kujeji fere don sirriji fere don jurner xender amma wala mo andi namaju mi subti sirriji fere Gouda Ɗiɗi mi yiri mi holle kadi banda aro andi ta laari video fottani ma ko ha YouTube ko ha Facebook ko ha TikTok a foti a télécharge video majum gal xender na a anda aro andi ta laari stati goɗɗo fere stati man fottani ma yiɗawi gomo yerbani am bo a posta e stati maɗa foti a télécharge num gal xender na aro andina ko a anda kuje ɗiɗi ɗon yaha mi holle ne wata a télécharge video kala video ji a laari ha réseau fottani ma pat gal xender be ne wata a télécharge e stati goɗɗo ta laari fottani mara ko story goɗɗo gal Facebook fottani mara gal xender en yaha mi wata non video majum bana ni amma idde ko mi wata non video majum abonné like et partage useni damaɗa banani xender kenan yimɓe feere wi zenda yimɓe feere koye xender hanas nder xender maɗa bani a laran ha less ha to haɗa waɗi social waddante publicité bani a fayi ka publicité majum a laran ha ɗo ha less haɗa waɗi social si a mima social ok ɓawato a mimi social sikena waddante bana ni yawa gal ɗo man ɗo foti a télécharge story goɗɗo foti a télécharge stati goɗɗo foti a télécharge story ka en andi Facebook be Instagram be TikTok nda ɗum pat ɓe holli ha be ma x ɗo ɗum hunde ɗon x ɗo ɗum nande majum walla x ɗo ɗum Twitter on banni kadi inchallah tawari a nasti ha masala stati ɗo kanjum ɓurna yimɓe ɓuri hutinirgo waddante kala statiji je woni ha téléphone maɗa pat nda statiji yimɓe fere fere kala statiji je woni ha téléphone ma cak inchallah a yiɗa télécharge stati majum so ara a mema a laran ha alama kungel ɗo banani tawari banini c'est bon stati man télécharge ɗon lawol arandewol ɗiɗawol bo foti a nastagal TikTok a lara video fottani ma masalan nda bana video lami ñamale ɗon namiɗi télécharge ngol miɗa bon télécharge ngol gal TikTok ngam ngol ɗon mari wata makka ngam ngol ɗon wurtina inde nda ɗum bana inde ɗo FC Barcelona ɗo foti wurta ha dow video majum so ara waɗa bana ha partage ha mema haɗɗo ok to a memi haɗɗo shikena so ara copie a link man ta copie se a lorta ha xender maɗa banani ok to a lorti ha xender maɗa a laran haɗɗo banani a hosa waɗa pest a waɗi pes a laran ngel ɗo waɗa recherche banani to timnan ko recherche ni c'est bon video man télécharge nasti nder galerie téléphone maɗa a laari mi holli ma ko je ɗiɗi a télécharge video gal xender e bo a télécharge an stati kala stati je a laari fottani ma pat gal xender eno non story goɗɗo to a laari gal Facebook fottani ma foti a télécharge gal ɗo eno non story goɗɗo to a laari gal Instagram fottani ma foti a télécharge gal ɗo kala ko a laari fottani ma cak ha réseau a foti a waɗa a télécharge ɗum gal xender yimɓe feere ɗo jooɗi xender way yerɓanam video yerɓanam audio yerɓanam photo timmiɗum ɗo man tan gal nafuda xender kay xender ɗo mari nafudaji ɗuɗɗum sosai video je guino en télécharge c'est bon ngol télécharge to video ɗo fottani on partage on like on abona bandiraɓe sotten fotte video je yesso ɓawo en laari video en timmini ɗo won lawol ne watta télécharge video kala je laari fottani ma ha réseau pat gal xender e non banni on a watta télécharge stati kala stati mojo fu je laari fottani maɗa gal WhatsApp a wara télécharge ɗum gal xender on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi bandiraɓe useni miɗo toron gam Allah e on habda on abona ha compte ami Fasaha TV gal Facebook e non gal TikTok e non gal YouTube on abona on partage on like ɗon hokkata on e kala nde waɗi video pat video ma waranta on automatique ha téléphone meren moɗon nden bo ɓeddanan amin sembe ha tokkugo waɗangon video ji banani majum min tokkana tan kon video ji fere fere dow ko larani irada kujeji banani majum video ji ɗon ɗiɗi min promotion mi waɗanan on no inchallah ɗi ɗon to lawol to Allah lami to hoddiri yerti musamman himɓe Facebook bisalam